Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela heto bela, jamma bela wona laccire saño saha ngela. Jamma bela ko kolli ñañooji junnira. En ngarti haa hannde yidde cokkuɗo yewtere nde puɗɗinɗen e nder deftere wiyeteende Tenngaade nde jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck. Tawi eɗen ngoni ɗo haa hannde e rogere ɗimmiri, ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Alis difti werla o, o fooɗi paftol, o fali e becce makko, o korsi. O wi, "Ceerno, hay aan korsu paftol ma." Ceerno waɗi no wiiri ni. O wi, "Ceerno, weeɗam tenngaade nde." Ceerno suuti tenngaade nde, rokki mo. Kayre fof inde furɗi. Woni jooni duuɓi 10 ko nde gaala. Nde tawnoo gila njillu makko gaddan ko lewru ɓennundu nduye nde fonnoo kadi gaaleede, kono nde heɓaano gaaleede. Ceerno huccaani heen, kanko kam ari jaati. O nanngi nde, o liggi caggal makko dow jonnde nde o jooɗi nde. O wedditi nde, nde waawi e keesi jonnde nde. O yaɓɓi jamɗe, oto o ɓeydi siirtaade. Alaa ko yiɗi so wonaa yettaade ko yaawi. Ceerno heɓɓiti, wii mo, "Aan de kam a tiiɗi hoore tan, kono mi yiyaani fof hol ko nde tenngaade jogori nafde ma. Ko kulɗaa ko, so Allah heedanaani ma heen, wonaa ɗe bolle puyɗe keedantu ma heen." O wii, "Miin mbiɗa anndi ko mbaɗmi ko. Ɓe mbaddanmi ɓe ina lohi e diine. Tenngaade nde ma dañ ko seedtanii kam ko hay neɗɗo gooto waawaa seedtaade." Ceerno dimmbi hoore, wii mo, "Aywa, jooni noon haal. Haalnam ko ɗum woni. Hol ko mbaɗɗaa? Hol mo mbadduɗaa? Hol ko ɗum woni?" O wii, "Ceerno, ma mi haal. Wonaa a addi kaɓɓorɗe maa ɗe, kaɓɓorɗe ɗe ngollortoɗaa ɗe?" Ceerno wii, "Ahaa, mi addi, mbiɗa sikki dey." O yecciti, o wii tohar makko, Alasan Tokosel, "Tohara, ƴeew so daha e wiro e alluwal kiringal nani e saawdu Hamdu." Alasan Tokosel udditi ndaari, wii, "Nani ɗo." Alis wii, "Moƴƴi. Ceerno, muñu haa ngoɗɗoyen, ma mi haal." Heddii werlaawo ina siirtoo. Kamɓe fof eɓe mbii cel, ellee gumaaɓe, ellee maayɓe. Alis ina dogna. Ceerno yaltini kurus mum, woni e wirdude. Alasan Tokosel woni e ƴeewde ɗaanaade. Jamma o ko jaaɗo haa heɓi feccere, ƴiiƴam joom gorol mum fof nani ɗo e o werla. Ƴiiƴam joom nani ɗo e nder nde yolnde, ummaade e ngo wuro Dowri, nokku Ceerno Alsan, feewde e ngo wuro Teeru, nokku Alseyni lollirɗo Alis. Gorol joom fof nan ɗo, Alseyni Joom walla mbiya Alis e Alasan Joom walla mbiya Ceerno Alasan e Alasan Tokosel walla mbiya Alasan Alis walla boom Alasan Tokosel. Alasan Tokosel, gila balɗe ɓennuɗe ko ɗo woni, ɗo galle bammum Ceerno Alasan ɗo, tohar makko. Nde tawnoo ko kanko woni gooto ɓiɗɗo ɓe ɓe baabiraaɓe ndañi. Ɓe ɗiɗo fof ko kanko woni ɓiyiiɓe gorko. Kanko Alasan Alseyni, ɓii Alseyni Joom, tokara Alasan Joom, baam makko dañi tan ko ɓiɓɓe tato, ɗiɗo rewɓe e kanko gooto gorko. Baam makko Alasan dañi ko ɓiɓɓe 22, 21 rewɓe, gooto wonno heen gorko, oon maayi ko gila ko ɓooyi. Kanko gooto heddi ɓiɗɗo gorko, wadde ndeen o woni ko hakkunde ɓe baabiraaɓe ɗiɗo, hakkunde ɗe gure ɗiɗi, hakkunde ɗi galleeji ɗiɗi, hakkunde gannde ɗiɗi, neesuuji ɗiɗi, ɗi ɗiɗiiji dentuɗi e hoore gooto, hoore makko. Kanko Alasan Alseyni, cukalel ngel duuɓi 24, duuɓi kellifuya. O janngi Farayse, o waddi heen, hay ɗo woni jooni ni ko heen o woni. Sahaa sahaa fof, omo ara haa ɗo, ɗo baam makko Alasan ɗo. Kala nde o heɓnoo guurti ko ɗo wonata. Won ɗo balɗe 10, won sahaaji balɗe 15, walla guurte ndunngu lebbi 2 e feccere. Baam makko Alasan ina horsini mo no feewi, ina janngina mo ganndal mum ngal. Kanko kadi omo weli hakkille, omo wela ko tokar makko jannginta mo ko. Omo jaɓi kadi janngude ɗum. Ko ɗum waɗi jooni o woɗɗi e Quraana. Kadi omo anndi no Allah rewrata. Kadi omo yiɗi ngo wuro no feewi, ngo wuro cosaan maɓɓe. Ko ngo dowri, kono hannde de ko kanko ɓurini mo hay teeru ngo jibina e mum ngo. Omo yiɗi ɗo, omo heewi ɗo sehilaaɓe, o haastata ɗo. O yiɗaano hootde jooni, wuro ngo mum ina horsini mo, mawɓe e suhaaɓe, worɓe e rewɓe. Kala to yetti, joomum en ngumma, ndokka mo juuɗe ɗiɗi, calmina mo. Yimɓe ɓe ina teddini mo, yimɓe ɓe ngondini ko moƴƴude. Omo ɗaminino wontude ɗo hay so ko yontere wonde, kono baam makko ari, ɓe pindini mo jooni feccere jamma, ɓe taƴi ɗoyngol makko. Ɓe ngitti mo e ɓe na nawa mo to, alaa heen fof ko ɓe laamndii mo miijo makko. Hay batte alaa ko laaɓi mo e ngal ɗo ɗanngal, so wonaa tan omo anndi baam makko ina jogii haaju, haaju tiiɗɗo mo ngannduɗaa ina sokli Ceerno Alsan to har makko. Ina sokli mo, ina sokli tenngaade joom nde. Baam makko ina sokli ɓe, kanko, tenngaade maɓɓe to har makko, Ceerno Alsan e ganndal mum. Heddii o foocci, ko kanko gooto woni caggal werlaawo. Alaa fof ittuɗo mo. Baam makko e tohar makko nani yeeso, hay gooto haaldataa e goɗɗo. Baam makko ko laamɗo, ganndo ganndal tuubakooɓe, koolaaɗo nde falnde nde ɓe ngoni e mum jooni. Laamɗo e ngoo wuro, wuro mawngo ngo ɓe tiindi e mum. Baam makko ko dibite cuɓaaɗo, neɗɗo jolɗo, guurɗo hakkunde bahuuji, njilluuji, kewuuji e mbambartaaji. Baam makko ko neɗɗo coglaaɗo, kolleteeɗo haajuuji, jippinoowo, ñamminoowo, jarnoowo, duhoowo duho banndu men, kaaloowo haala miskineeɓe. Ko baam makko woni jokkorde hakkunde ndi dowri e nguu teeru. Ko kañum duhata, haɓe, jiira, heɓta, adda ga, addana wonɓe gaaɓe, miskineeɓe wonɓe gaaɓe. Tohar makko kañum ne ko ceerno, ceerno keewɗo ganndal, keewɗo fannuuji, keewɗo almuɓɓe, gila e sanndaaji haa e baydaaji. Tohar makko ko ganndo tuugnorteeɗo, juurateeɗo, keɗaaɗo, jaɓanaaɗo, jiɗaaɗo mo yimɓe nduñondirta mbele heɓde duwaaw mum. Tohar makko ko jokkorde hakkunde yimɓe ɓe e diine Allah, ko kañum waajoroo, kañum jannginta, kañum juulnata, ko kañum yamirta kala ko moƴƴi, haɗa kala ko moƴƴaani. Kala ko Allah yiɗaa, ko annabi Allah soklaani, ko ɗum woni ko tohar makko darini. Ɓee ɗiɗo fof ko ɓe baam makko en, ɓee ɗiɗo fof ko ɓe joom. Kamɓe ndoni lefol laamu o diiwaan. Leydi ndi fof ko leydi maɓɓe. Kala ko remaa ɗo, geɗal maɓɓe ine heen. Kamɓe kaani ardaade, kamɓe njeyi njoldi waalo, kamɓe ñaamata cootiigu. Kono ɓe mbaɗaani ɗum fof, ɓe njanngi, ɓe keɓi no ɓe nguurdi goɗɗum, ko wonaa ko ɓe tawi ko. Ɓe baabiraaɓe ina ngoni ɗum fof, kanko omo woni caggal maɓɓe, o wonaani heen taw hay batte. Wonaa laamɗo, wonaa ceerno, wonaa joom. O wiyi e ɓernde makko, yo neɗɗo ƴeew kam no ɗaanori. O muɓɓi gite, o nani baam makko ina wiya, "Ceerno, a gasni wirdude." Ceerno dimbi kurus, nde o gasnaani. Heddi huunde ina wiyi ketteƴ. Alaa fof ko nanata so wonaa diiraali werlaawo. Ko ɗoon ɗoyngol wiyi mo reges, kanko Alsan Towsel. Ceerno yecciti, o tawi tohar makko ina hara. O ndaari Alseyni, o tawi oon dognugol werlaangol, koko moɗi ɗum kañum fof. Alaa ko oon yiyata so wonaa laawol ngol. O wiyi Alseyni, "Mi gasni." Oon wiyi mo, "Eey, fooftu, ƴeew no ɗaanoriɗaa. Heɓa ma mi haalane, kono ko ma paandoyɗen. Jooni alaa ɗo hakkillam woni so wonaa e laawol he." Ceerno focci, woni e miijaade. Alseyni wiyi ko yo ɗaano, kono ɗoyngol wonaa noon tan. Kanko o wonaa tohar makko, oon ko cukalel, no weldaa fof noon ɗaanotoo. Omo miijoo holi fof o haaju ko woni. Alseyni funeere makko, jogaade ɗum haaju haa ruttunoo ganndal makko ngal. Ɗum koy ko haaju koy. Haa jooni omo wondi e kulol. Alseyni honki mo ko pecce jamma. Kanko Ceerno Alsan no wayni wonde kilifa. Honkireede mo ndaani. O giddi, o wi, "Holi o?" O udditi gila oon jaabaaki, o tawi ko Alseyni, ɓernde makko nde taƴi no feewi. O adii fof ko wiyde, "Alseyni, aan kam ko ɗum woni? Kori ko jam?" Alseyni jaabii mo, wi, "Hay so jam dey, won ko ɓuri. Ceerno, ko mi jinngaaɗo, ko mi janaaɗo. Ɗum ne koko fuɗɗi ɓurde mi doole. Mbiɗo soklu ma, aan e kala serlu mo moftiɗaa. Feewnu, ko aan ngaranmi, eɗen njaada wuro amen." O wi, "Ijjam Alseyni, aan koy ɗum ko haaju koy, ɗum feewataa ɗo tan." Alseyni mo wi mo, "Ceerno, feewataa ɗo. Yawno ko mi keñiiɗo, ngaddoraa tenngaade nde, mbiɗo sokli ndi. Kadi pinndinaa tohra ma, omo yaada e men." Ko ɗoon o anndi o haaju ko haaju keewɗo doole. Alseyni soklude mo, sokla tohra makko, sokla ganndal makko ngal, sokla hay tenngaade joom nde. Ɗum ko huunde mawnde, huunde hulɓiniide. O wi, "Alaa, nde tenngaade kam rewataa e dawlam." Alseyni wi mo, "Wonaa dawol ma, ko dawlam. Ceerno, ko miin sokli tenngaade nde, ko miin kadi artirta nde haa ɗo so haajam gasi e mayre. Yawno wayno galle ma, ngara njeyaɗen." Alaa ko rewni heen so wonaa naattude, kanko Ceerno, o watti comci makko, o hebli, o juuli darɗe ɗiɗi, o yalti, o findini tohar makko, o wayni joom suudu makko, o ari o liggiti tenngaade ganni nde, o reggondiri e Alseyni, o reggondiri e Alasan tohar makko, ɓe ngari ɓe njoli e werlaa o. O heɓaani waynaade so wonaa debbo makko gooto, almuɓɓe ɓe e hoddiiɓe makko ɓe, hay heen gooto tinaani o yehi. Janngo ma wuro ngo tin o yehi, ma ɓe tin Alseyni ari haa ɗo, aranii mo. Janngo ma ko heewi haale. Ngo wuro no wayi heewde habdiiɓe e mum ni. Omo miijoo hare makko sakkitiinde nde o haɓi e ngo wuro, nde o haɓi e ɓee yimɓe, nde hare addande mo eggude ngo wuro ngo jibinaa e mum, baam makko jibinaa, baam mum, baam makko jibinaa e mum. Ko gegguɗo ɗo woni jooni ɗo, ko jaltuɗo wuro ngo seeɗa, o woɗɗaani, ko hakke 1000 dira tan. 1000 dira caggal ngo wuro, bannge mum hirnaange. Ko ɗoon o waɗi jooni galle makko, galle mawɗo, o mahi, o hurli, o waɗi galle sunna, ko kanko mahani hoore makko, kanko e almuɓɓe makko, kanko tan e almuɓɓe makko tan, o jaɓaani wuro ngo yanta heen. Hay tugwal gootal immaaki e wuro he, naati e o galle keso. Wonaa leggal, wonaa ɓakkere, hay huunde heen ɓe yimɓe mballitaade mo. Galle o haa hawri ko kanko e almuɓɓe makko tan. Almuɓɓe janngooɓe e almuɓɓe Trabuya. Ko ɓeen ndenti mahi o galle, mahani mo o galle. O heɓi no yaltiri galle maɓɓe kiiɗɗo, o eggi galle joom. O galle kam, hay gooto suusaa wiyde ko galle joom, ko galle laamu walla ko galle ganni gila e maamiraaɓe. Galle kiiɗɗo o nani ɗoon, o helaani ɗum, alaa, o yaltuma tan, o woppumi ɗoon. Woni almuɓɓe makko seeɗa ni nani keddii ɗoon. Kadi galle o, o watti ɗum ko galle hoɓɓe. O haalani wuro ngo, o wii ɓeen kala nde keɓɗon koɗo moƴƴo, oɗon mbaawi jippinde ɗum toon, bisimilla mum, miin ɗum alaa caɗeele. Galle alaa fof ko nafata so wonaa hoɗeede. Ɓaade mi yaltiima, ko mbaɗɗon heen fof, baasi alaa heen. Yimɓe ɓe njaabanooki mo e oon sahaa, kono ɓe, ko noon ɓe mbaɗi. Ɓe mbatti bismaade toon kala koɗo moƴƴo, laamɗo walla ganndo mo ɓe keɓi. Heddii o heɓi galle makko, o joñii ɓee yimɓe. Tawi o tampii ɓee yimɓe, o tampii haalullaaji. O anndi wonataa, waawaa wonde hakkunde makko e ɓee yimɓe, wonataa. Ɓee ko ngoni ko, kanko ko woni ko. Ɓee ko njiɗi ko, e kanko ko waɗata ko. Ɓee ko ngoongɗini ko, e ko kanko ko anndi ko, waawaa yahdude, wondataa ɗo gootel. Moƴƴata ko maw joño seeɗa, ko maw waɗɗiro ɓee yimɓe, hoto ɓe mbonnude diine makko, hoto ɓe ngittude mo e fiɗnde makko, ɓe ngitta mo e peewal makko, ɓe ngartira mo e aadaaji e bidaaji. Jooni ko ceerno mawɗo, ceerno tuugnorteeɗo, ko ceerno juureteeɗo, kilifa jowitaaɗo. Ko ganndo mawɗo, ganndo keewɗo fannuuji, jannginoowo, cabbiroowo, ñaawoowo sariyaaji tiiɗɗi. O waawaa jaɓde wone baɗe. Ko ɗum addani mo eggude, ɗum addani mo joñaade. Gila ko ɓooyi, o anndi ko ma o yalta ngoo wuro, ko ma o woɗɗitoo ɓee yimɓe. Kono miijo ngoo ɓenndi e makko tan ko rawane ndeya. Hare makko e maɓɓe sakkitere. Oon ñande ko juulde wonnoo, juulde koorka. Omo haali ko ñalli waɗeede ko fof, ñaantule, sarooji leeɗe, pijirlooji boombi e sagataaɓe ina curondira, cente cente ina naatda e galleeji. Omo wiya ɗum moƴƴaani, ko mawɓe ɓe koye mumen njaɓi, ko kañumen ngoni ɓe peewaani. Ɓeen alaa ko njaabii mo so wonaa ko minen njeyi ɓiɓɓe amen, minen njeyi wuro amen. Ko minen njamiri yo juulde waɗe, ɓe pawri heen i jam yo jam. Aan a warii yimɓe, hay suhaaɓe, hay boombe sagataaɓe, cuusaa haalde, cuusaa rentude. Ko ndeen ɓenndi e makko yaltude ɓe, hay so seeɗa, omo jogii almuɓɓe haa heewi ɗo woni jooni ɗo. Omo jogii leydi, o felliti, o yalti. O yalti wuro ngo, o heɓi ɗo woni hannde ɗo. O Alseyni tawi mo jooni ɗo. O ɓooyaani ɗoon, Habsa, Ceerno Kanna, jeewo makko rutti e joomum, lembel makko ngel kadi rewi heen. Heddii yimɓe ɓe ene kaala ko mbela, ɓe ene mbiya ko eggi galle joom ko. Woɓɓe ɓe ene mbiya ko teddinaani tenngaade joom nde ko. Tawi kanko omo anndi ko hoddiro Allah tan. Hoddiro Allah haytataa. Ɓooyataani nayeɓel makko ngel ne ñawi, ngel huli, kañum ne hoto rewde to ɓe ndewi ɗo. Ngel ñaagii mo daande maggel, o rokki. O heddoraa gooto hono tataɓel makko ngel. O heɓi o galle, o mahi heen jama, o waɗi ɗoon dental. Haa jooni ko heewi e yimɓe wuro ngo ko ɗoon juulata. Omo anndi ko nde feere tan moƴƴi e makko. O joñiri ngo wuro ko mbele omo deeƴa, alaa ko yiɗi so wonaa ɗaldeede e diine makko. O momli kurus makko, o moomi e yeeso, o watti e jayba. Alaa fof ko yiɗi jooni so wonaa ɗaanaade. Waɗde o tinaani fof no ɗoyngol ferorii mo. Jamma o woɗɗi hay yolnde nde ne kay. Ko kanko Alis tan jooni heddii mo ɗoyngol moɗaani. Kanko gooto e o oto mo tami walaŋ mum e juuɗe. Alasan makko ɗaaniima, Ceerno Alasan funeere makko ɗaaniima. Kanko gooto omo watti hakkille e ngol laawol ngol ɓe kuufi. Omo miijoo ɗam nguurndam ɗam o wuuri gila njillu makko ngadangu e nde falnde, falnde maamiraaɓe makko. Gila oon ñande falnde nde wonti falnde makko. Haa jooni omo siftoro no yillorinoo ɗee gure, wuro e wuro, leegal e leegal, omo waɗa pinmi ndawmi, kirndumi njofmi. Omo wondi e Ceerno Alasan e yimɓe seeɗa moƴƴuɓe wuro maɓɓe. Ɗo ɓe njetti fof, ɓe tawa yimɓe ɓe ina e naange, ina cabbiiɓe. So ɓe njettiima, piyane njaɓɓooɓe, piyanɗe sagataaɓe e dow keeceeje dimaaɗe dimi, gayi kirse, pijirlooji peŋe. Kala to ɓe njetti, o haala, o hollita yimɓe ɓe wonde ko ɗo o jeyaa, ɗo o jibinaa, ɗo o mawɗi, jinnaaɓe makko fof ko ɗo mbaɗi nguurndam mumen. Alaa ko artiri mo so wonaa ñoodde hakkunde yimɓe ɓe e makko. Won ko woni to woni to, won ko waawi jooni to woni to. Kono o yiɗi ko yimɓe ɓe tina, yimɓe falnde nde, yimɓe makko. O yiɗi ko yimɓe ɓe ngannda mo, ngonda e makko. Ko o jogii ko fof, o yiɗi ko naftude ɗum yimɓe ɓe. Hankadi, o yiɗi ko wonde neɗɗo maɓɓe, kamɓe ɓe ngona yimɓe makko. Ɗo ɓe njetti fof, o haala, o haala, o faamna yimɓe ɓe wonde aduna jooni o laaɓndi ko laamu kesu. Joom ko lefol, ko laamu gila e ganni, kono falnde nde ina sokli laamɗo, tawi ko tawateeɗo e batuuji laamɓe mawɓe ardiiɓe leydi ndi. Leydi ndi ina sokli laamɗo, tawi wonaa laamɗo ɗo tan. Joom falnde mo yaltataa, yillotaako saka annde, saka heɓtine. Laamɗo jooɗantooɗo falnde nde to wuro laamorgo leydi ndi. Naatɗo suudu sarɗiiji kono député waɗe cuɓaaɗo. Cuɓaaɗo mbele yoltude hujjaaji yimɓe joolinooɗi. Naamndotooɗo hakkeeji falnde ɗi meeɗaa itteede. Kaaloowo haala banndu men. Kaɓateeɗo mbele ina iwa geɗal falnde mumen, feccere mumen, jeyi mumen. O heɓaani caɗeele hay goote, kala ɗo arno o tawi ko yimɓe ɓe ina cabbii mo. Alaa ko yimɓe ɓe njaabotoo mo so wonaa minen dey ko caggal Allah e caggal mon tan min ngoni. Kala ko ina ɓeyda joom, ina ɓeyda min. Ko onon ngoni jehe amen, ngoni koyɗe amen. Kala to nawɗon min, min njahat. Kala ko njiyanɗon min njiɗɗon, min njiɗat. Omo siftoro ellee jooni ɗo jooɗi, omo dogna o werlaa ɗo. Omo ummii e nde falnde, omo tiindii e ngoo wuro, omo jogii o haaju gaannuɗo mo haa diwri aadi. Omo miccoo ɓee yimɓe, ɗee dente, ɗee jaɓɓule, ɗi jimɗi belɗi ɗe o yimantenoo, ndi ngamri ndi o amantenoo. Omo siftoro njillu makko ngadangu, njillu joom e falnde bammum, njillu makko e falnde makko, falnde hebiinde no feewi, hebaniinde mo, falnde wondude makko gila e nanalla. O irti ko bayraaɗi, o arani ko geɗal jinnaaɓe makko, o fooɗani ko jeyi makko, waɗde luural waɗaani. Kala to rewnoo, o tawi ɗoon ko yimɓe makko, yimɓe wonduɓe makko, yimɓe fellitɓe roondaade kala ko tekki. Ko gila ndeen o heɓi nde falnde. Ko gila ndeen o heɓi ɓee yimɓe. Ndeke no waanoo soklude yimɓe ɓee ni, ko noon yimɓe ɓee mbayi soklude mo. O tawi ko haɓe kooƴa laamɗo, haɓe kooƴa gardiiɗo. Omo sikki hare hakkunde maɓɓe e Ceerno nde wallii mo no feewi. O tawi ko Ceerno ina woppi ɓe haɓe ngaani. Ɓe ngalaa gardiiɗo, kadi wonaa garɗo fof ardoo ɓe. Ko maa ngona joom, giwɗo e ƴiiƴam joom, njaɓa ko ɓe ngoni ko. Ko maa ndaroɗaa darnde laamɗo, laamɗo maɓɓe, nde mbaawa heedde jeese maɓɓe. Ko e ɗum Allah addi mo, waɗde yimɓe ɓe njaɓɓimoo mo no feewi. Ngol laawol o waɗi falnde nde ko hakke balɗe 20. O ɓurtini balɗe 5 ko haaldunoo e Nabu ko. Nde waɗi noon, nokku o welii mo no feewi, weltinii mo kadi hawo natti limde balɗe. O anndaa, o anndaano, o meeɗaano sikkude ma o teddine hono no teddiniraa ni e oo nokku. Kala to o yettii, o jaɓɓee, o teddinee, o bismee, o haala, o jaabee haala moƴƴa. Yimɓe ɓe ene mbiya, "Eyyo, ko nii dey min nganndi e joom." Ellee ko woppunoo duuɓi ɓennuɗi ko natti heddaade hakkillaaji maɓɓe. Ellee ko ɓe yejjitɓe, ko ɓe yaafiiɓe haa laaɓi. Ka haala omo anndi ka tiindii ko e Ceerno, kono Ceerno jaabotaako. Omo anndi ko muññi Ceerno ko ina heewi. Ceerno jaɓi ina gaala cenngaade nde sabu makko. Ceerno nani rewi e makko e o haaju aduna nde welnere. Ceerno nani nana ɗi malli tiindiiɗi e mum, kono ina muñi fof, ina jaɓi, ina jabri Allah mbele o ma o heɓ yiɗde makko wonde mo cuɓaaɗo. Ko jonte ɗiɗi o nanondirnoo e Nabu, jonte ɗiɗi ɗe pawraa hay ñalawma. Kono ko jonte tati o waɗi, jonte tati ŋakkude ñalawma, balɗe 20 o waɗi toon. Nde o hooti Nabu duhi, laawi, ɗum fof ko mbele ƴeewde holno foti e makko. O faamni Nabu, o haali haala mbelka, o haali goonga, no tawri falnde nde ni, no yimɓe ɓe njaɓɓorii mo, no yillorii e gure he. O fooftaaki hakke jonte ɗiɗi, alaa fof to heddi. Jooni alaa fof mo nanaani toon haala makko, alaa mo jaɓaani kay. Yontere sakkitiinde nde, o waɗi ɗum ko wuro maɓɓe, Ceerno Alsan ina hesɗitina lefol mum, tenngaade nde gaala kadi. Balɗe 7 welnere, alaa fof ko waɗaa, gay mbara, beyi, baali, gure ɗe fof ndenti. Wuro fof ne addi ballal mum, gure ɗe ina mbadda, ɓura yooɗde, ɓura heewde, ɓura alɗude, ɓura waawde pucci, ɓura waawde fetelaaji, ɓura waawde yimde, ɓura waawde amde, ɓura tiiɗde mbiruuji, ɓura waawde haalde. Balɗe jeeɗiɗi alaa fof ko wonaa e mum so wonaa ɗum ɗo. Ceerno ina jooɗi ina wi cel, kala ko haaletenoo ko kanko haali. Ko kanko ruttata teddule, kanko jaaboro haalullaaji, bismoto, waynate. Kala ko ceerno haannoo waɗde, kala ko joom haannoo haalde, ko kanko haali. O heɓi kadi haalorde haaju makko, haalande kala mo nanaano. Omo yiɗi suɓeede, omo yiɗi naatde suudu sarɗiiji, omo yiɗi waɗeede député. O faamni Nabu haa faami, ɓe ndutti e nguurndam maɓɓe, kanko o rutti e ɗaɓɓere makko laamu. Lebbi seeɗa pawti e nguu njillu wadda woote o heɓi. Ko nii o naatiri suudu sarɗiiji, ko nii o woniri ko woni jooni ko député cuɓaaɗo, koolaaɗo. O heɓi konngol falnde huurnde, falnde nde o meeɗaani siftorde, nde o meeɗaani nafqude, falnde nde o yahnoo o yejjiti, ko ndeen falnde darii hannde, waɗi daande wootere, suɓii mo, naatni mo suudu sarɗiiji, rokki mo konngol mumen, resndi mo hoolaare mumen. Huunde nde newii mo no feewi. Mate ko jaŋde makko nde walli mo, walla ko cosaan makko e lefol makko ngol? Ɗum ni laamndinaani. Hay so heɓiino ganndal aduna ngal fof, so ariino o iwaani e joom, so noddii batu, hay gooto noototaako mo. Ko ndeen tan o anndi ɗum. Ceerno Alsan e tokare mum fof ko ko ɗaani. Kanko omo miijoo aduna makko, ene fillitoo ɗo yeeso makko ɗo. Ello ko jooni o woni e wuurde ɗam nguurndam. Omo yiya hoore makko nde o waɗa député. Heddii o woni cuɓaaɗo député koolaaɗo. Kanko ne o felliti tiinnaade, o felliti feewnude kala ko bonnunoo e ɗiiɗoo duuɓi ɓennuɗi hakkunde makko e enɗam makko. O adii fof ko wontude njaatige, njaatige falnde huurnde, jippinoowo yimɓe, ñamminoowo ɗumen, jarnoowo ɗumen. O watti jippinde haa galle makko natti waawande ɓee hoɓɓe. Nde tawnoo yoorooji ɗee kiraale koko perni yimɓe ɓee fof. Ellee hay gooto heddaaki dowri, cente cente yimɓe, ellee hay gooto heddaaki caggal, ellee yimɓe ɓee koko kaaldi. Hankadi ɓe ndañii njaatigi, ɓe keɓii mo, mo ɓe kolli haajuuji maɓɓe. Ɓe keɓii mo kanko Alis, député joom, ɓe keɓii jippinoowo, ɓe keɓii ñamminoowo, jarnoowo, lelnoowo, ligginoowo, cafroowo, koltinoowo, ɓe keɓii député cuɓaaɗo, joom jaaduɗo e o aduna caɗeele, aduna leepte e tampe mo ɓe ngoni. Omo yiya ɓee yimɓe no ndootortoo e galle makko so subaka, naange hoore, kihiiɗe, pecce jamma, sahaa sahaa fof dañat garɗo, yettoo haala nulal, habra huunde, wullitoo, rokkee ndiyam, hollee taarodde looto, ɓallinee ñaamde, hollee suudu, fooftoya. Omo yiya Nabu no dogirta hakkunde ɗi cuuɗi e ɗe kaatane, ina defa, ina ɓallina, ina lowƴa, ina fitta, ina wonti mbinndaan ɓee yimɓe. Kanko e hoore makko omo haawaa no ɓe mbaylori e o galle, haa no ɓe mbayi, no ɓe mbayni e nder ɗii duuɓi. Omo siftoro ɓee yimɓe haajuuji mumen ɗi njiidaa, nanndaani, sifa haaju fof naati noppi makko. Joom, miin dey mi sellaani, ɓesngam sellaani. Joom, miin dey mi alaa nguura, ko mi kippuɗo barmam hakke lewru. Joom, miin dey mbiɗo holi, mi alaa comci. Joom, miin dey njiɗmi ko walleede liggey. Joom, miin mboɗo yiɗi ɗannaade, mi alaa kayitaaji. Joom, miin ngonmi ko e ñaawdeede, mboɗo yiɗi walleede. Joom, walla mi ɗum ɗo. Joom, waɗanam ɗum ɗo. Joom, rokkam ɗum ga. Joom, feewnanam ɗum to. Haajuuji ɗi ngasataa, haajuuji ɗi ngustataako, haajuuji ɗi ngasataa. Hoɓɓe ɓe pajjataa, ko noon woori haa galle makko natti waawande yimɓe ɓe. O felliti, o ƴeewi galle goɗɗo, o watti jippinde toon feccere e hoɓɓe makko. Kadi o ɓeydi kala ko waɗatnoo hakke laabi 10, hakke laabi 20. O ɓeydi ñaamdu, o ɓeydi yardu. to lelete, to jooɗete. Galle makko wonti jeere, ko njaha ngara tan. Wohu wahu mo gasara, jamma e ñalawma, subaka e kihiiɗe, worɓe e rewɓe, suhaaɓe mawɓe, duho, sippiro, gulwulki. Kono omo muñi, nabu ɓuri mo muñde. Hay suhaaɓe makko ɓe ina muñi, elle jibina ko hakkunde ɓe yimɓe, hakkunde ɗi luukaali, ngo duho e ɗe ƴettooje, omo felliti muñde kaadi balɗe maɓɓe. Nde yehi haa ɓooyi, o watti ndaarande yimɓe ɓe liggeyaaji. Omo anndi ñamminde neɗɗo ñande fof, ko heɓande ɗum liggey ɓuri wonde ballal ɗo mum, ɓuri wonde ballal wonande hay ñamminoowo. Nde tawnoo o yii dowri ndi, omo anndi kala ko yimɓe ɓe liggotonoo, koko ɓocciti e juuɗe mumen. Koko natti toɓde, saka yimɓe ɓe ndema, toɓaani, ilaani, huɗo fuɗaani, saka aynaaɓe daña durngol jowdi mumen. Awooɓe kam, haala mumen haalaaka. Maaje, juli, caalli e beeli fof koko njoori. Ɗum noon ko ma yimɓe ɓe mballe, ma ɓe keɓa no ɓe ngollori. Ko ɗum tan woni feere. Allah walli mo, heewɓe heen o heɓani ɗumen liggeyaaji. Nde tawnoo ko neɗɗo ganndaaɗo, joom yimɓe barkinɓe, ko neɗɗo keewɗo sehilaaɓe. O heɓani yimɓe ɓe doole heen, o heɓani ɗumen liggeyaaji. Ko ɓuri heen heewde ni ko ɗo usine mo ardinoo. Usine mo wonnoo hooreejo hakke duuɓi 10 pawɗi. Omo ardi, omo sali jillude heen fof fenaande. Omo sali heedi heeda, omo sali lankude o walla toŋtude oya ga. Tawi ni o yalti toon, kono lomtiimo ko gonnooɗo cukka makko. On ko ɓe sehilaaɓe, o wallikini ɗum, o waawni on haa waɗani mo ko salinoo waɗde e duuɓi ɗi o wonnoo gardiiɗo galle golle oɗo galle. O jaɓni on ko jaɓaano waɗde ko fof. O wiyatno kanko e hoore makko ko liggey alaa paltoor. Galle golle wonaa jeyi hay gooto, yimɓe fof poti heen. Ko dewɗo laawol tan haani gollude heen. O salinoo ko rewde mbaawka makko. O salinoo ko jinngol. Omo waawnoo ligginde e oon sahaa kala mo welaa. Omo waawnoo suɓaade kala mo jiidi, mo anndi walla mo renndi falnde, kono ɗum hawraani, feewaani, ina ooñii hakkille makko ndeen. Ina waasnoo hawrude e sariya. Kono hannde natti ooñaade, natti haa laaɓi, wallude banndu men wonti hakkille makko huunde waɗɗiinde, farilla mo alaa goordugal. Nde tawnoo yiɗde hoore mum wonaa añande banndu men. Won ko woni, ko baɗaaɗo ɗum, ko toŋtaaɗo, ko toownaaɗo, cuɓaaɗo, koolaaɗo, ko laamɗo lamminaaɗo. Alay sago ko ma daña ko jaɓi. Nde tawnoo laamu ko ŋabbirgal, so a yehii haa dow ɓaartu, ndeenaa ngal, mbele so a sohlii ngal janngo, aɗa tawta ngal ɗoon. O anndi ko heewi e ɗiiɗoo duuɓi, o faami yimɓe ɓe. Kala gardiiɗo ardantoo ko hoore mum, ardantoo ko banndu men. Kanko ne, o wayat noon. So waɗii koko waɗetee, so waɗaani koko waɗetee, waɗde noon o waɗat tan, o wayat tan no ɓee yimɓe mbayi ni, yimɓe makko ɓe, waɗɓe mo huunde ɓe, o jinnganat ɗumen, o ittanat ɗumen geɗal mumen tan. Nde tawnoo jaŋde alaa fof ko nafata so wonaa ɗum neɗɗo janngirta, ko mbele ina wona huunde, mbele ina waawa huunde. Neɗɗo janngirta ko mbele damuɗe o aduna ina ngudditanoo ɗum. Ina ngudditoo, ina ngudditanoo ɗum. So neɗɗo heɓii darnude banndu men e naange, so neɗɗo resndaama konngol ko foti no falnde, so neɗɗo suɓaama hakkunde yimɓe, waɗaama koolaaɗo, woni député, kulaaɗo, kormaaɗo, laamɗo kettaaɗo, oon neɗɗo hoto wowo, hoto wowo feere mum, hoto wowo mbaawka mum, oon neɗɗo yo wallu, yo jinngu. Ngol jinngol ina waɗɗi. Nde tawnoo haala Pulaar ne mbiya, koyɗe calantaa e lekki meere. Maaki waɗi ɓiɓɓe ina ñaamee, maaki waɗi ɓuuɓri ina fooftee, maaki wonti leɗɗe ni haki teene. So a wonii huunde, a waɗaani hay huunde, haaniino hay huunde a wonaani. Jinngol mbele ko tooñannge walla alaa, o anndaa. O anndi tan ko o jinngi. Ɗiɗo duuɓi o jinngi, o jinngini falnde maɓɓe. Jinngoowo wondaaka to goonga heedi. Kala ko huɗortonoo ɗi e duuɓi, iwi e makko, iwi haa laaɓi. Kala ko rondi, kala mo rondi tew, buubi ndewa e mum. Laamu ko laamu, ngalu e ganndal ko teddeendi. So a heɓii heen gootel, bismo bannde en ko arooɓe, ngam hay so a bismaaki ɗumen, haɗataa ɗumen arde. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Naaro ko ɗo katten haa ñande wonde. On mbeltanaama.